Assalamu alaikum bandiraaɓe, assalamu alaikum. Ɓe hannde kam kalmo wona naafi, wona haasiide, wona jumɓernde bonde, en foti weltaade par ce que alhamdulillah ɗum yimɓe fof jinno, kadi alhamdulillah yimɓe fof keɓi ɗum. Eyyi kadi vraiment mi weltinima no ɗiɗi no feewi no feewi no feewi no feewi, kadi ni tan neɗɗo wawani bonnum porkirer kedi a jarama, Allah jarama, no jokkirɗa endam ni Allah jokkir noon balɗe ma. Hande kam pinno kam jogonno dawde procureur kam téléphone kam koye babani e safrim e mbi kam ɓe paayi ko galleji assista en jifa en pour weldidde boyi ji e ɗum ɗon ko beste idée. Masallah ɓe noddi kam jaami min jeeyi ha galle assista en, min ƴettima min jeeyadi ha galle tifa en, kadi masallah assista ala probléme gon neɗɗo moƴƴo tifa ka zalik e neɗɗo yii ɗum tan e réseau aɗa haala ka aɗa haali mum ka anda. Min jetti min kaali procureur haali haala nafo. Wallahi tawi fende barikala.